Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaaɓe jangiyankoɓe, ena wayno en ngari e windande men wattininde. Hande windande wattore 200 ko ɗo haaɗi hankadi. Allah walli on kollama masɗe pularɗe fofof ko woni hen mawɗe e tokose. Ɗum gasi kala alkulal on kollama gotal gotal ha gasi on saha koloɗon ko wiyete mba e ko wiyete nda e ko wiyete nga. Hande ko jaa jangate wona en gayni hankadi en timmini ko wiyete limto pular. Ɗo so ɗiggani kala ko jangoyɗa ɗiggata hoto horma ɗeɗo alluje no waɗirani par gotal gotal waɗa kala harfere bange jangira harfere fodde alluje 32 alluwal a jangiri gotal gotal a gayni a ɗigginani andu ko to ma wonaga amen a jangi a wawi hankadi a foti wawde bindol e jangde waɗira dani ko ha mbawa bindol kadi mbawa jangde. Ɗum noon wadde ganden ko ɗo hande haaɗi heblo ngoɗo timmi hande ngoɗo heblo kangone ngo timmi sa ɗigginigo tan andu jangde ma timmi. Ko wiyete e limto e pular kala ko winda a jangani ko an kala ko wiyete limto a gayni ko wiyete masɗe pular a gayni a hollama mawɗe ɗe e tokose ɗe alkule maseteɗe ɗe a hollama ɗe ha yettima 200 ko ɗo haaɗi hankadi yo Allah hokku en nande e famde ko janga hen famɗi hen heewi hen Allah jippine hen barke. Bismillah jangen windande wattude 200 hande Dental Dina TV ko jaa jangaten ko na e jaa ndendinta keɓa jaa so wi miɗen jordi jalmi ay jalmi jaafimi jelimi julmi juulmi ay ɗen geɗe fof so ndendi ko ɗo ɗum heɓoto faami ɗo tan heɓoto na mbatta mawɗo e tokoso ndendina ɗum keɓa jaa sa wiɗin jangen jange ɗo keɓata jaawo jange ɗo keɓata jaa sa wiɗin jaayi ay jaayi ode ɗo keɓata jaayi ɗo sa anda ɗo a wiɗin jaayi nani njool ɗo mbata winde njool ay no ɗo ɗum ɗo tan keɓata ɗum ɗo ko jawɗa ɗo ko ene winda ko heewi ko na anda o tan teskotoɗa kala ko wiya jaa tan koni wayi mawɗo o kala ko wayni ko jaa tokoso sa wiɗi jaatige amo ɗo mbata dañi jaa faami julmi ko jolɗa ɗo ɗum ɗo wiyete joo ay julmi ɗo jangata mbawa na tokoso jaa tokoso ndendinta keɓa jaa wadde mi faama kala ko jiimi no wayni ko jaa mawɗo kala ko jiimi no wayni ko jaa tokoso hankkadi mi gayni ko wiyete jaa mawɗo e jaa tokoso mi dursi mi jangi jaa mawɗo mi wawi mi ƴetta kuɗolam e karnam mi winda ɗo jaa mawɗo ɗo henne jaa tokoso mi windi mi gayni deftere hippe mi ara mi janga mi wiya jaa mawɗo jaa tokoso kala ko jiimi no wayni ko jaa mawɗo kala ko jiimi no wayni ko jaa tokoso gasi mi ekkito mi wiya jaa tokoso ekkito masgal ay jaa o ne wonde a mi wiya jaa o ene wonde e mi wiya jee ay jaa o ene wonde i mi wiya ji ay jaa o ene wonde o mi wiya joo ay jaa o ene wonde u mi wiya juu ɗone ko jaa o ne wonde a mi wiya jaa ay jaa o ne wonde e
mi wiya nje. Ay njaa'ode wonde I mi wiya nji. Ay njaa'ode wonde o mi wiya njo. Ay njaa'ode wonde u mi wiya nju. Gasi ɗo noon ko ekko tan woni ɗo. Wa amma an himme ma yo andu tan no njaa mawɗo windirte, anda no njaa tokoso windirte. An ko ɗo mbiyeɗa ya haat, ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa njaa mawɗo janga mbawa. ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañotoɗa njaa tokoso janga mbawa. Wona a wawi jangude, wona a wawi windude, ko ɗum yadata, ko jangude e windude jadata. Alhamdulillah bil alamina noon windande men wattude 2 ko ɗo kaɗɗen en timmini gila fuɗɗode ko bismillahirrahmanirrahim wonno fuɗɗode nde en timmini ɗum e alhamdulillahi rabbil alamina. Ko janga hen famɗi heewi, yo Allah jippin hen barake, waɗe hen kadi fahamu. Kala ko famano ko Allah waɗi hen faamu, jippina faamu caggal. Ganden ko janga ko heewani, kono koko heewi janguɗa ko jangde codol tan waɗa. Ɗum saabi noon jawɗa ɗum yiitude, kono sa rewi tan lawol ɗo janginirte ni ma woni hen dumunnaji kewɗi tawirani e ngoɗo yeeso. Goto fof no janginirta, goto kala janginowo e jogui lawol codol no janginirta almuɓe muɗum. Kala mo jiiɗa ene jangina e jogui lawol codol no janginirta almuɓe mum. Enen kadi ko ngol ɗo codol ƴettuɗen eɗen jangina jangoɓe meɗen. Wadde en jangi ha jettima ɗo, en jetti Allah newnanɗe en ɗum, wona mbawka men, wona sembe men, kono o rokki en ɗum yen gollir ɗum. Oɗon gandi kam gila fuɗɗode ha ɗo eɗen kaala eɗen kalta. Kala nde pinɗen, kala windande windande ene wiye hen mbaɗe balle mon e jingere mon, kono mi yiyani hade goɗɗo sikkude mataw ari ha heewi tuma kam ga oɗon gandi mbeɗa andi. So ari oɗon gandi, kadi so arani oɗon gandi. Ɗum noon ko ganduɗon ko Allah ɓuri on andude koye moɗon. Heddi min mbawi ko haalande on nafoore, min kalani on nafoore, min gacci haajuji amen jamma e ñalawma, amin jiɗi ittuɗon e nder majjere, mi mbatta on e gandal. Onon mbino on jeeta bindi hay batte, on kollama lawol. Heɓe noon noddi less mbi batti yiide, batti jangude ko mbawano jangude. Ɗum ko yettere Allah. An noon wadde a ɓirrinima hoorema, Allah rokkima hen seeɗa, anne kay ene haani ƴetta seeɗa balla ceerno ma. A anda ceerno ma no wuuri, so haccitima a anda, so wottima a anda, so yettima a anda. An noon kaccitiɗa kaara dawa garta e ceerno, ala ko mbiyata ceerno so wona a jarama jokku golle. Min beltima nannaki ceerno ma anda e courant, ceerno ma anda e wifi, ceerno ma anda e connexion. An keɓakal ma mbaɗa e poos ma e haaju yon ma, garta e ceerno mbiyama on jarama de, jokke golle de, min beltima de. Nannaki famnaki ko nanni famni ko kala mo ganduɗa jangino hen walla ko jogoro jangoy ko arata ko, ƴettu jungo ma nanna e poos ma, mbaɗa ballal ma. Ko ballal mbiyeɗa koko mbawɗa. Mbuɗu ha milliard ko ballal wiyete. Ndusen galle golle. Numéro mon nani 77 906 14 81. Sa waɗi hen tan ngara kalanamin komin kaali gonɗo YouTube, wala komin kaali gonɗo Facebook, wala komin kaali gonɗo dental kaari. Mbaɗa janga heɓe naftoro hen minnene ballalam duusa am nani. Alhamdulillahi noon en timmini ɗum hande. En gayni hen kadi ko jangete ko ngoɗo heblo ko goo fuɗɗino ha 32 ko ɗum jangate e Pular. Wadde on jangi ɗum e Pular. Heddi hen kadi noon ko jangano ko on jiiɗum alluwal ɗimmal ngala ko masɗe woni hen hankadi ngal ɗo gasa. Joni noon so ɓaari kadi waɗon heblo heso wongo ko ganduɗa e tonga ko jangano ko e sifa newiɗo keeri jawɗo, ko jangano ko tonge e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo. No ɗo waɗirani par gotel gotel ni hankadi noon tongen ɗum no wayno jaaɗo ngesa.
tawi toon leɗɗe jorɗe teeni waɗi waare haɓɓirondi enen kadi ko janngoɗo ko gotal gotal ngal ndendinan ɗum watte waare wootere ɓatoma hankadi wona a yalti e majjere limto kadi a andi mbaadi masɗe hankadi jangde ma yaawi sa faami ko waɗa ko andu jangde ma yaawi ko ɗemgal ma minen min garani janginde Pulaar ko janginde bindol ngol min ngari holdon bindol ngol no windirte ene jangirte anne ngara janga bindol ngol ɗemgal ma kaalata jamma e jalawma ɗemgal ngal aɗa waawi ngal holka waawa windude e jangude wadde so windama janga ƴetta kuƴol ma mbañotoɗa ko ɗon mbawata jangude e windude ko jangata ko rokkat ma jangude deftere ko bindata ko wallal ma windude sa are ceerno a haalanimo mi wawa farillaji njuulu o haala binda a are ceerno ayi min de mi anda sunnaji njuulu o haala ma binda ceerno min de mi anda lotorte janaba o haala ma binda kala ka anda e diine ma ngara e ceerno ganduɗo ɗum omo haalan ma aɗa winda e karne ma no mbaɗɗa feere ha haaju ma humtini anne diine ma yowa noon e ma diine ma woni fofo ma so moƴƴi ganda fofo moƴƴi sa yeewimo diine ma noon andu mi anda ɗo paaɗa ndenden jingen ballen nduusen tan mbimi on jiyani kam yiyani on kono Allah yi kam yi on goto kala ene andi ko woni wallodirde node ballodiren e golle men ɗeɗo jahoje ko golle men mbimi jahoje ɗe wadde numéro mon non ɗon 77 906 14 81 alhamdulillahi rabbil alamina golle ɗe timmi heddi ko onon kadi keddi ndendon jingon duuson ko wiya ko ƴette juuɗe mbaɗe poos nuldon yetto kees men keeso kadi anda wonde onon de on ballama on balli keeso anda onon de on jinganama on jingi wadde ndenden ballen jingen duusen yo Allah ko nande famde o ko musidɗo moɗon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kowal Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam